بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe, caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam, min calmini on, mbiɗen juuro on, mbiɗen jafno on, mbiɗen jaafo. En garti ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam ɗo e Pindi TV. eɗen kalanno ko fate sarɗiyeji njuulu, sarɗiyeji ɗi ganduɗa njuulu sellata so wona e muɗum. darsu meɗen cakkitiɗo eɗen kalanno ko fati e janaba, kañum e ha joni ko fati e ƴiƴam ella, woni ene jeeyano e gueɗe ɗe ganduɗa ine waɗɗina neɗɗo lotade janaba. ko hono noon ha joni eɗen jokka eɗen kala hande ko fati e ƴiƴam ɓesgu, inchallah jokken e sarɗiyeji keddiɗi. e ƴiƴam ɓesgu ko ƴiƴam ɗam ganduɗa ina wona sababu muɗum debbo jibinde e hebde ɓiɗɗo. so heeɓi ɓiɗɗo caggal muɗum, ƴiƴam ine ara e makko. ɗam ƴiƴam wiyete ko ƴiƴam ɓesgu. ɗam ƴiƴam noon ko famɗi ko ala to haaɗi. hay so tawi ko ñalawma nde o jibini nde hen ari caggal muɗum darti, yo andu ko ñawore ƴiƴam ɓesgu woni ɗon. e so dartima hankkadi o lototo, o anda o laaɓi. ƴiƴam ɓesgu noon ko ɓuuri hewde e muɗum, en mbino ƴiƴam fiilayru ɓuuri hewde e muɗum ko balɗe 15. so ɓenni ɗon yo jomum andu laaɓi. so tawi ari, so arani foof yo looto, o anda o laaɓi, saabu ko woni ɗon koko ƴiƴam ella. kono wa amma ƴiƴam noon jibingol woni ƴiƴam ɓesgu, ƴiƴam ganduɗa ko jibinde woni sababu muɗum, ɗam ɗo ƴiƴam wona balɗe 15 ɓuuri hewde e muɗum. ala, ko ɓuuri hewde e muɗum ko lebbi 2 woni balɗe 60. o limat ha wona balɗe 60. so woni balɗe 60 ɗe, so dartima o laaɓi, so dartaki kadi yo andu o laaɓi, o andu ko woni ɗon koko ƴiƴam ñaw, ƴiƴam ella yo ƴewtoyo cellal makko. kono ƴiƴam ɓesgu ko ɓuuri hewde e muɗum ko lebbi 2. rewɓe woɓɓe noon ne juuma ɗo, so tawi jomum jibini hankkadi woɓɓe mbiya lebbi 2 juulata, hay so tawi ƴiƴam ɗam dartima hakkude he. kono wona noon. so tawi ƴiƴam dartima, hay so tawi ñalawma mo jibini o, hankkadi ko heddi ɗon e ñalawma he, alay saago o looto janaba, o watta julde. ko adi lebbi 2 ɗi. so tawi ƴiƴam ɗam dartima, kala nde darti ko ƴiƴam ɗam ko ñawore muɗum jogui, kala nde darti ko nden juulo waɗɗatomo, nden korka waɗɗatomo e gueɗe nanduɗe hen. so tawi noon ko gueɗe goɗɗe, wayno joom galle makko ruttade makko walla ko nandi hen, ko ɗo wiyete yo muñe ha wona lebbi 2 walla lebbi 3 walla ko ɓuuri ɗum so heɓama. eyyi wa amma juulu ngu kam ko ganduɗa ƴiƴam ɗam wonno sababu nde haɗamo, so ƴiƴam ɗam dartima tan hankkadi waɗɗima e makko nde o waɗata ɗum. on noon so tawi ƴiƴam ɗam dartima, o jibini, o yi ƴiƴam balɗe darti, o jooɗi ha woni balɗe kadi ƴiƴam arti e makko, yo tesko nde dartinode. hakkude nde dartinode e ngolɗo lawol, so tawi woni balɗe 15, yo andu ñawore ƴiƴam gardam ɗo ɗam ko ñawore ƴiƴam fiilayru, ko fiilayru ari e makko hankkadi ƴiƴam ɓesgu ɗam ñawore muɗum gasino. so tawi noon hakkude timmani balɗe 15, mana o jibini omo yiya ƴiƴam ha woni dumunna darti, o looti o woni julde, yeehi ha ɓooyi arti e makko, nde o limi nde dartinode e hande nde arti nde, o tawi timmani balɗe 15, yo andu ko ƴiƴam ɓesgu ɗam woni e timmoyde ha joni, ko hen koye ñawore muɗum jeeya. hankkadi o dartoto e juulu, o wona e limde, o lima ɗum e balɗe ɗe o hebnoɗe. so tawi dartima ko adi timmude balɗe 60, yo andu o laaɓi. so tawi woni balɗe 60, balɗe garanore gadane ɗe eko fuɗɗiti arde ko, so rendini fof o limi woni balɗe 60, yo andu ha joni o laaɓi. ko woni ɗo koko ƴiƴam ella, yo ya o ƴewtoya safara makko.
so tawi noon hakkunde nde dartinode e nde artinde woni balɗe 15 yo andu ko ƴiƴam fiilayru ari e makko hankkadi ƴiƴam ɓesguɗam ñawore muɗum ɓennino hono noon kadi o yi balɗe aɗen mbi en mbi ƴiƴam ɓesgu ko ɓuri hewde e muɗum ko balɗe 60 kanko o yi balɗe 58 masalan walla balɗe 57 darti o looti omo juula ha woni hedde balɗe 10 ay timmani balɗe 15 ha woni balɗe 10 kan o yi ƴiƴam hankadi yo lim o heɓino balɗe 57 yo lim so woni balɗe 3 aɗan timmi balɗe 60 hankadi so dartima so dartaki yo andu o laaɓi eyyi diwataɗo ko heddi ko yo andu ko ñaw o ƴewtoyo cellal makko so tawi noon nde artoy nde woni balɗe 15 no mbiɗen ni yo andu ko ƴiƴam fiilayru ari e makko kono wa amma ƴiƴam ɓesguɗam ñawore muɗum gasino ɗeɗo gueɗe woni gueɗe ɗe ganduɗa en mbi so tawi ari e neɗɗo gila e janaba gila e rendede gila e yiide maniyu tawa rendaka kono noon ko mani mo ganduɗa ko daranno debbo walla o succidiranno e debbo walla ko nandi hen ɗum woni sababu ɓeɗo alay saago ɓe looto janaba nde ɓe puɗɗo wawde julde neɗɗo kadi leliɗo ine ɗano o hoyɗi omo wondi e debbo kanko gorko maniyu yalte makko alay saago o looto yo andu o loototo hayso tawi koye koyɗol heeɓimo kono maniyu o yalti yo andu o loototo so tawi koye korko wonno o loototo kono korka makko bonani eyyi koyɗitiɗo e ñalawma korka o yi omo wondi e debbo maniyu yalti e makko yo andu korka makko bonani eyyi hono noon kadi kaalen neɗɗo gondunoɗo e joom suudu muɗum e jamma korka o fini subaka ñalawma korka caggal fajiri taw o lootaki ala basi so welama o yaaha ha zawal yona ha 1 heure yona walla 2 heures ani makko julde fuɗɗo lootade ala basi eyyi kono noon yo taw ko adi fajiri janaba o hebnoma eyyi neɗɗo noon jiiɗo maniyu e comcol muɗum o immi tan o yi maniyu e comcol makko o andama nde heeɓimo o yo looto so lootima o tesko ɗoygol makko cakkitigol ngol so tawi hanki jamma o sakkitino ɗanade koye subaka he o fini o tesko ko juuli hakkude ɗon ko o fillo e ngon juuɗo ɗeɗo gueɗi woni ñawoje janaba mo janaba waɗɗi e walla mo salligue waɗɗino woni biyaɗo yo alay saago sene juula juulu mum sellata so wona sarɗi oɗo biyeteɗo laaɓal e taƴre ha joni ene jeeya e sarɗiyeji juulu ko wiyete suurde awra muɗum eyyi neɗɗo juulowo juulu makko sellata so wona o suura awra makko holko woni awra so tawi ko gorko awra muɗum ko tuggude wuddu muɗum gorko ko tuggude wuddu muɗum fayi koppi ha less koppi ɗo ko ɗum woni awra kala ko yalti hen e nder juulu makko yo andu juulu makko sellani saabu juulu ngu sellata so wona o suura awra makko o so tawi ko debbo noon debbo ɓandu ndu foof ko awra ɓandu ndu foof ko awra ha heddi juuɗe makko ɗe cammeje juuɗe ɗe ɗo eyyi ɗum ɗo ala hen zira o ala hen ko cammeje juuɗe ɗe ɗo wiya kañum e jiilidi yeeso makko e teppe makko kono ko heddi e ɓandu makko foof gila e dande makko ha hoore makko suguno makko foof o foti suurde neɗɗo noon gorko walla debbo sa nani ne suura awra mum suurde awra mum ne waɗɗi ɗum wona sene juulanno tan gorko gonduɗo e debbo mo wona debbo muɗum debbo mo wona joom haram muɗum sa nani joom haram ma woni debbo mo ganduɗa ina harmanma resdemo wayno bane debbo mo jiiduɗa yummo e baba walla mo jiɗɗa baba walla gorgol ma walla jinnaɗo ma debbo walla ko nandi hen ko ɓeeɗo sa wondi e mabɓe ɓeeɗo goni joom haram ma en kono noon bande no wiyeteno debbo mo ganduɗa aɗa wawi resdemo on wona joom haram ma on sa wondi e makko hay sa juulani ko waɗɗi e ma nde cuurata awra ma ko hono noon kadi debbo gonduɗo e gorko mo wona joom galle muɗum on alay saago suura awra muɗum debbo a wondata e gorko janon tawa ɗacci sukunu ma ɗo noon kadi kaalen ɗo seeɗa saabu bandiraɓe meɗen rewɓe ha e jinnaɓe meɗen rewɓe foof ko ɓuuri hewde hen ndeysan ne jurmini ne belsini ay nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam nde o royrande o yehino o waɗi visité aljanna o waɗi visité jeygol
o wi aljanna ɓuri hewde toon ko yimɓe wonnoɓe wasɓe e aduna ga ɓe galanoɓe aduna ɓe ɓuri hewde aljanna janggo ɓurata hewde aljanna janggo kono wal iyadu billahi jahannama o tawi ko rewɓe ɓuri hewde toon hayso tawi debbo diine muɗum ko namda henne famɗi yo juul balɗe muɗum yo juul waktuji muɗum 5 ɗofto joom galle muɗum hoore lewru korka e gueɗe nanduɗe hen tan ma naat aljanna te kadi debbo diine muɗum ina jagguire joom galle muɗum debbo ina waɗa bone ha gasa joom galle muɗum jagge kono haɗani rewɓe ɓuri hewde toon holko waɗi saabu rewɓe ne belsido hunde tokosere nde ganduɗa ko lorata ma ko ɓuri hewde ine wawi bonnude lakara ma foof taw ko nafatama e aduna he ala no foti walla aɗa wawi accude ɗum ni lomtina goɗɗum ko ganduɗa ne daganima kono donka wadde holɗum debbo gondunoɗe ƴiƴam ella o laaɓi walla debbo gondunoɗo janaba o laaɓi omo looto yo andu so tawi omo waɗi posé ongle mana omo sengi cegeneji ɗi gona cegeneji makko ma walla omo waɗi verni e cegeneji ɗi omo waɗi hen émail ha ganduɗa cegeneji ɗi nder o leppata yo andu so lootima janaba lotgal makko sellani o heɓani lotgal yo andu lotgal makko sellani te kalen kadi gueɗe ɗe ganduɗa gonduɗo e janaba ine haɗa ɗum caggal sarɗiyeji juulugo debbo gonduɗo e janaba ine haɗa julde ina harme makko omo haɗa memde deftere alqur'ana debbo gonduɗo e janaba ine haɗa hay janggude alqur'ana so wona aaye wayno ayatal kursi omo moloro Allah walla qul wallahu ahad walla qul a'udhu birabbil falaq walla qul a'udhu birabbin nas beele omo molo roɗum Allah ɗum ala basi walla omo dallinoro ala basi gonduɗo e janaba ne wawi wadde ɗum kono debbo noon ganduɗa ko ƴiƴam ella wondi on janggude qur'ana ine daganimo o memata deftere qur'ana kono janggude qur'ana ine daganimo kono noon kadi debbo gonɗo e janaba ina harme makko nde o natata jama hay nadde e nder jama omo haɗa ala ko haali juulu hono noon kadi joom galle makko ene haɗa ko woni hakkude wuddu makko ha e koppi makko ene harmi e makko oɗo debbo noon so tawi o laaɓi o lootoyima walla o wondi e joom galle makko o fini o lootima tawa omo sengi cegeneji ɗi gona cegeneji makko ma walla omo moori mees mo ganduɗa ina haɗa sukunu makko ndu leppude taw wona baɗɗo périg muɗum on kam ne wawi ittude périg o looto suku ndu leppa kono mooriɗo jubbi ɗi ganduɗa ko mees ine senga hen ha han kadi sukunu makko leppata yo andu lotgal makko sellani yo andu ha to woni ɗo omo wondi e janaba omo haɗa janggude alqur'ana dursitare qur'ana ko heewi ko ɓuuri aaye walla ayatal kursi walla qul huwallahu no kalirno en ni yo andu kadi wondude e joom galle makko ina harmani ɓe yo andu nadde e jama ina harmi e makko ayi kono noon wal iyadu billahi eɗen belsido eɗen gandiri ni mbiyen en lootima taw en lootake mbiyen kadi eɗen juula ko ɓuuri bonde ko kadi ko ganduɗa aɗa haɗa neɗɗo to fonno hulde Allah to fonno rewde Allah ɗo watta wofde ɗon Allah aɗa wondi e janaba jaaha aɗa juula te lahdari haali kala julɗo mo alda e salligue taw kanko tawi o wonti kefeero ñande hen ɗum noon sellirta ko so tawi omo fiɓi juulu ngu ne sella omo andi lorgal makko ngal sellani saabu omo andi anduɓe mbi gonduɗo e ema mo ganduɗa ne haɗa cegeneji makko leppude ma walla ine sengi cegeneji goɗɗi ɗi gona cegeneji makko ina haɗa cegeneji makko leppude ma walla omo waɗi mesuji ɗi ganduɗa ina haɗa hoore makko nde leppude somo looto janaba anduɓe mbi yo andu lotgal makko sellani ha gasa o woni julde o fiɓa juulu ngu Allah ne jaɓa juulu ngu ne sella yo andu o wonti kefeero wal iyasu billahi ayi ɗeɗo gueɗe sengde cegeneji en ine gasa taw ne yooɗini kono noon ko loratama ko ɓuuri hewde debbo hayso waɗani haydara hayso sengani so ɓeydani ne yooɗi debbo ko Allah yonni ɗum debbo wonano gorko ni gorko ni ine yooɗa kono waddetake e debbo ko Allah waɗi ɗum noon te kala ko neɗɗo yondini e cinkal ine yooɗa mo debbo ine dagnana wadde kange ine harmani gorko hayso tawi ko feggere kange gorko ine harmani ɗum hayso tawi woɓɓe ne mbaɗa hayso tawi ko feggere kalis waɗe kange hen winde hen inde ma walla toɓɓere waɗe hen walla ko nandi hen gorko ne haɗa ɗum ga aduna ga debbo noon ine dagani debbo foof ha debbo sinko e gueɗe kewɗe ne dagani debbo beele o sinkoro ɗum
kono noon sinkorade ko harmi walla ko ganduɗa aɗa dagnanano ɗum cinkoroɗa ɗum ha hankadi hadma wadde farillaji ma wayno lorgal janaba walla ko nandi en andu hankadi watti harmude e maɗa eyyi debbo cengɗo cegeneji walla baɗɗo emayi en verni en ganduɗa cegeneji muɗum leppata walla moriɗo mes jubbi ɗi ganduɗa omo andi so waɗi ndiyam e hoore makko so waɗi hen ni yettota ko sukaru makko ndu yo andu lorgal makko sellata so wona itta ɗeɗo gueɗe saabu gandirta ɗum ko so mayino omo loote lorgal mayiɗo alay saago itte so ittaka lorgal makko sellata eyyo skiba noon juulowo mo ganduɗa lorgal janaba ko lorgal farilla lorgal mayiɗo ko sunna tan koko yiiɗa ko sunna yo Allah renen yo Allah dandu en ɗum ɗo kala mo haala hen ɗum wannima maslaha andu ko ɗum woni gonga o so tawi aɗa wondi hen so Allah waɗi ayi ella ma a laaɓi wat feere guitta lotoɗa so tawi a wawa muñde ɗum a wawa muñde wasde wadde cegeneji jokketeɗi yo jarani guitta sa lootima lorgal ma hankkadi mbatta goɗɗi ha nde heptima foof nde janaba heptima soko ka gonduɗo e joom galle ma walla ka jinore ella walla ko nandi hen e jubbi ma kadi pirta eyyi so tawi jarananima ɗum noon ko jubbi ɗi pukkata mes o gaccata ma walla gacca cegeneji ma walla gacca verni o kono noon waktu Allah o ko Allah fawi dow ma ko wata accu yo Allah reen en danda en yo Allah hokku en wawde toppitade diine o hono no hanniri ni suurde awra o en kaali gorko goto hakkude tuggude wuddu ha koppi debbo noon ɓandu mum fof ko awra ha heddi newe juuɗe muɗum e teppe muɗum e jiilidi yeeso mum suka tokoso ko suurde awra muɗum suka tokoso kadi jogui awra o ko yeeso mum kañum e caggal muɗum eyyi suka accataki tan ne waɗi ɓandu meeru ne hay galle ala suka ne jogui awra ɓinguel tokosel ne jogui awra il faut yimɓe kadi mbatta hen haqqille kañum noon hayso wayno kuus waɗi kuus ma walla tuubel silib waɗi suuri yeeso ngo e caggal ngal hankkadi awra muɗum suurima ko heddi ko wona awra kono gorko noon alay saago hakkude koppi mum ha e wuddu muɗum alay saago suure gorko so ɓornima kilote mo ganduɗa buheɗe ne jalta yo andu omo wondi e rewɓe ɓe gona rewɓe makko rewɓe ganduɗa o wawi resdeɓe yo andu o mona waɗa ko harmi to wondi o woni koye wofde Allah saabu o acci awra makko e to fotani wonde saka noon wadde kilote mo ganduɗa buhe ma ne jalti koppi ma ne jalti aɗa yara noon nder wuuro ɗeɗo gueɗe sellata so juulu sellata sowona e muɗum hono noon kadi sarɗi goɗɗo o woni huccidde qibla caggal comcimma laaɓi nokkuma laaɓi ɓanduma laaɓi caggal a lootima janaba e wonande ponnoɗo lotade janaba o hankkadi a suuri awra ma hankkadi saɗa juula alay saago kuccita qibla woni suudu kaaba ndu qibla woni huccitorde e arab woni nokku woni huccitorde kono wona funnangue tan no mbiyeten huccidde funnangue ala ko kaaba to huccitte holko waɗi eɗen kuccide funnangue enen keɗɓe banggue Sénégal ga kaaba ka heedi en ko banggue funnangue ɗum waɗi eɗen kuccide to funnangue gue fuɗɗirta ɗo eyyi kono noon yimɓe sa yi nokku mo ganduɗa kaaba ka heedanima funnangue alay saago gacca funnangue o kuccita to kaaba ka woni to eyyi woni e leyɗele hay ley enen wonɓe bandiraɓe meɗen wonɓe wayno Congo en Gabon en kala nde ɓe kuccidi funnangue yoɓe gandu ɓe gacci qibla ɓe kuccitani qibla eyyi il faut ɓe dutto banggue ñaamo ɓe ɗesa ruttade banggue ñaamo no fewi seeɗa woni banggue rewo eyyi nde woni ɓe mbawa hebde qibla o kono noon yimɓe meɗen hewɓe jeehi Congo min mi yeehi toon mbiɗa namdo bandam goto omo e bitik mbiɗa namdomo hol to qibla o woni o wi kam ko ɗo eyyi min o yigue ege fuɗira ɗo mbimomi ala ɓay ko ɗo jiiɗa ege fuɗira sa huccitiɗo a huccitani qibla e huccidde fuɗirde nangue ɗeɗo gueɗe koye sarɗi sellugol juulu jeeya hono noon kadi lahdari ene wiya accude haala koye sarɗi sellugol juulu jeeya e haala ko ganduɗa wona haala pewnitowo ko juulu sa nani haala pewnitowo juulu woni wayno almami weemi eko juulata ko o anda holno wayi eyyi walla o subhinama o anda ko bonni omo wawi namdade eyyi ɗo o wiya holko gaccumi an gonɗo caggal makko aɗa wawi wiide mo acci sujud eyyi ko kalɗa ɗo ko bonnata juulu kono noon so heewi almami wima ala ko nayi ko mi sujji mbiɗamo ala haala ka heewi ha ɓurti juulu ngu bonat eyyi haalde hen ko raɓɓiɗi ko ganduɗa ko fewnita juulu ngu ɗum bonnata juulu eyyi ko wamma ko wona ɗum ɗo ko haalde taw aɗa juula juulu ma bonat hono noon lahdari wi accude golle kewɗe woni téléphone ma saha fo sona jagga kuppa mbatta e poos so ɓooyi sona kadi jagga kuppa golle ɗe so kewi juulu ma boni juulo wattan haqqille ko juulata ko ɗum waɗi ni ne wiye téléphone sa andi a wawa jifdemo walla a wawa waddemo sinacé
aɗa haɗande mbaɗatama e poos ma ene haala lahde defte sareɗe ene haala wadde e poos mum walla junngo wutte muɗum gueɗe ɗe ganduɗa ene haɗa ene sohlinma ene hatma wadde occupé juuluma ngu ɗum aɗa haɗa ɗum e ɗeɗo gueɗe noon goni sarɗiyeji juulu so ɗeɗo gueɗe timmi hankkadi neɗɗo omo wawi julde juulu makko timma wadde en kaɗanɗo e sarɗiyeji juulu heɗo ha garto hen inchallah kalen e waktuji juulu juulu foof e waktu muɗum eko nandi hen onno ko musidɗo moɗon Mouhammad Siraji Anne ɗo e Pindi TV e yewtere meɗen biyetegol konngol l'islam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh